assalamu alaikum mon bandiraɓe on calminama moni fof to salminte weltoɗo ko ɗon diccumi koppam calminmi ɗum calminade tedduɗi gondiɗe e needi en calmini haaloɓe ɗemgal fulfulde nde onon gandi to gonɗon e to keediɗon fof min tawi on ɗon min calmini on min jarni on kadi min jetti on nde wonno gamdi tiggu so weeli ko yumma jaggue balaɓe ɓe min jii message uji ɗi min jii commentaire uji ɗi min jii fof vraiment min beltima min garti kadi e yewtere moon wonde fayida nde hono comédie show walla mbiyen jalnika nde wonno ndeɗo yewtere ko yewtere nde ganduɗa ko anti stress garɗen ko fijjude e moon e jallude e moon e wadde kadi kala ko ganduɗa ɗum ɗo ko ittude stress ko ɗum tahi ndeɗo yewtere tafa ɗo noon to saram muɗo wonde jaltaɓe ina wonde tanum nelaɗo haala Allah jaaɓa muɗo wonde Amadou Diallo pullo baɗɗo fayida o on calminama on juurama Amadou no wiyeteno kadi Thierno Mody tanum nelaɗo Allah salmin bandiraɓe Aïssa alhamdoulillahi rabbil alamin mi salmini kala ndaro Piindi TV e émission biyeteɗo comédie show kala koɓe bindi yimɓe jii kala koɓe namni kadi yimɓe nani anani mi salmini kala to ɓiɗɗo pullo woni Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo tawi Allah jaaɓa haala Allah jaaɓa duwo Allah waɗa anani tanum nelaɗo gayni haala min noon Aïssa mi jogorano arde hannde ndax wonɓe gandanɗa kam fréquentation ji mabɓe mi yiiɗa rendude mabɓe fréquentation anani way a waɗi insiste a wi kam ar mi ari noon hande kala ko foti laaɓe yo laaɓa hande tan eyyi Amadou Tidiane Ndiaye jaltaɓe caggal salminde bandiraɓe kala en calmini e diaspora o foof kala ɗo ɓi pullo woni salminama Aïssa wan duutal Allah jaaɓa ko foldirte ha an tawa dima Allah jaaɓoto ko foldirteɗa an kay jooto nawa tawa foldirɗa ha o nawi mbimi o wawa nawde kaw ay jaafoɗa min seeɗa ay kaɗo lafaɗo no buddu korka a faami dey tanum nelaɗo no fof yimɓe fof taniraɓe nelaɗo a faami dey so dootono Allah jaabo a heɓata ɗo foldira e babiraɓe ala Aïssa min Allah jaabima gila garminomi cukalel nguel Allah jaabima gila cukalel nguel wanni kam sirit o fayi hen yitere makko noon omo yiyana kiride cukalel nguel ñammina kam banane pomuji ɗum so Allah jaabanoki ɗum ma wat an walla yimɓe Thierno Mody an cukalel nguel sa sikkanno ka sellani cukalel nguel sa no hufnoma sikkanno ka gonɗo e rafi ɗum tagi no hufnoma kono an min an gueɗe ma koko curti Thierno Mody an gueɗe ma fof koko curti an ala hay buuɗ ka gembaɗo gemmuɗomo me ɗuɓande hay parking mo hollirto o jeeya agence uji fof Thierno ono jogui ɗon hande ñamali kala agence mo jaaɗa totoro cuuɗi walla galle yo inde makko nan ɗon winda no waɗa liste eyi an Diallo okku bonnude ko fiyata ɗo bette omoni haydara wala Aïssa Pulaar kam wi kangar sellata mayat kaari makko ɗi hanke heccenke ha hande nene makko ala min ko almum joguimi min kala ko nanmi min ligganiɗum almumam hande parking on ɗon mo wiyata ko almudo goto jeeyi ɗum agence kala agence mo yeehi almudam nen toon jooɗi caggal kanko noon expérience rien neɗɗo kay sa joguima almum ma kala ko jiɗɗa almum mbaɗanma Allah almudo yeguide parking no tiɗo no toti kam ayo waɗi fan balɗe sappo e joyyi min o ala kalduma e ma almuɓe aɗa waɗi ɗe gaɓuɗe carvete joɗɗe ko mbiyaɗo an debbo hay sa heeɓimo to ɓuytoto e ma Thierno Mody ala tew ala ƴiƴam hoto wonko dépassé an o ko guel ɗo a wawana guel jogade guel ɗo cukalel reeno Aïssa reeno hay o baɗoɗo bandiɗo mo mi haaldani ma a loɓɓini noon a faami de a way ɗon e virus corona ni an mbaɗo virus Amadou min aɗa andi ayi mbimi heɗem haala mata ayi haade moon arde plateau honko kalanmi on mi haalni on ko laaɓi non violence e plateau o miiɗa ɗum kanko holmi violé kanko an indam ɗum bukkumami ko yenani ma min bukkata bukkuɗa kam tuɗɗa Aïssa min gongol son nodda kam nodda men mo nafaki seyɗani eyyi ɓe ɗiɗo kala tawɗaɓe eɓe naafi seyɗani soɓe kaɓane koye mabɓe eɓe piyodiraɓe eɓe gandira hôpital uji min ɓe mi famani dore ma ayo kam
pullo ay o kala dentoɗo yorento Amadou ñane mi ƴeewi déclaration makko woni oto no wayno yo fulɓe balle kam joni min kam angalema min kam angal an ka brésilien wona pullo a ɓuran kam wonde pulla an ka portugal ka naafi min mbattare fulɓe balle kam pullo yo noto pullo yo mi wona pul mi wona pul ana jiɗa tema wana o cuɓɓalo wona pul hay cuɓɓalo ceerteyam de an ka gambinajo an ka ñak min tawra yahan lumbe la o lumbe la mbina an ɓuuri nandude ivoirien maɗe ƴewtinogo ka ivoirien kala tiiɗo ngol geenoɗa mbimi heɗem haalama an ganduɗa ko yeyde puddi adduyuma ɗo henne comiɗa mbiyata pullo onno yimɓe amado ñak so ittama enen ɗo ko an nawate on ne gitteni haɗe men arde plateau honko kalani ɓe gowti haare gitteni ɓe gowi onon guiɗoɗen haaji on jiiɗirani ko hande jindirɗon ɓe gowti onon Thierno Mody ɓuuri on classe ɓuurani amin classe kanko ɓuuri on personnalité o jinnaama ni tan sa ficcama tan jana Thierno Mody yana amin janayo walla janayo yana tokaram walla janayo anda koni gonko anda koni gonga anda koni gonga oɗo wona haydara konko mbiɗa andi min sarti sirlu makko o wona hay tusdehre o wona hay par o kala ñamlo hoolo walla parkin almude minen ko bala ko minen jeeyi koyamen minen jeeyi koyamen koltami kolte hoddiɓam fo almudam an to kolte ɗe ngol kolta mbimi kolte hoddiɓam nayi ɗo joguino min faltima mi addi mi ñamlima kadi mi ɓeydi hen renfort ay o kam ay an kam kasoman uura wona kasobam saɗa maayi ya dañ koreji wawɓe yoɓe nda wuro ngo fof ko ñamliɗ te ren neɗo kam haɗa wirnede ma yo so yawima hen Allah an jewi ɗum ala togoɗo ante wawi won hajja seeɗani ko neɗɗo walla ko neppele guiti o baɗno muddu korka seeɗani limmin muddu la muddu yaya ay hoore nde eɗo muddu korka o min goto wayma kono ndenten ɓeyden pouvoir lappel ngel ɗo so keɓel ngel dewi onon an mbawa rentude kala nde ndentuɗon jaltiron ɗo onon goppe ndenten hoto ndente saabu rentude moƴƴani e moon aɗa pari walla para min mi pari pari rentude mi pari gasi sa wattata manɗa ko sa watti ko mbanɗa to gom wattata ko min sa wattata tan en pari mi pari nodde woɓe ballita moon min ko katar pala jooɗi ɗo min so dutta caggal mi rufta lengue wawi katar pala anani lengue min ko ɗum min sawrundude mi selli cuklel ngel waɗi kam massage cuklel no moƴƴe mawɗo gila kemmi cuklel ngel hande nen toppito kam anani ay ɓeyɗo ɗiɗo aysa kalden goo ɓe donkino weldide nodduɗon kam yamar waɗa ɓe arrange mi ƴetti cuklel ɓe belditi yoɓe jeynu jaam e joni onon gonde kabon kam joguirata hakkille mbiyaɗa ya ar mi awa yimɓe mbiya a hettine hoorema choisir noon anda yeela choisir noon choisir annani aɗen ko ɓerde waɗa diride cuklel ngel ɓerde makko waɗa ɗum diride noon cuklel ngel wi kam sette mbimomi se tamore ko mbawɗen hen haydara tawɗa mi waɗi poisson mbimi jaafoɗa seeɗa jaafoɗa e mbimi o tawi ɗo monno muul o tawi ɗo muulo ngel ɓumguel o tawi mo ɗum ɗi yara ƴeew ɓiɓɓe takke ɓe ndesa ɗum ɓuumi yarata o eyyi eysa wona ɓe rendi pour habde kam bisimilla yoɓe ngar je suis prêt tout le monde an kam min kaɓa hemani ko goto haɓata hema ay ɓe min mi lijjitani ɓe min mi faalaka ɓeeɗo anani o kam mayat tan sellata dakkangal kam sellata mum mayat tan anani o kam wowti kaso so renaki min mo fiyato omo woppe min mi jeyaka hen min kam ñano mimi kam an to fiye alayma mbimi kala yafuɗa noon ustu dille kewle guila heɗani ɗo henna gaddinami caɗele ustu dille ko ni yartani sa ɓoytata soƴƴoto ɗo gaddinami caɗele e toon tuma duhol ma kaɓɓenɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe on ji nde wonno kamɓe kam kala to ɓe fotti ko ni tan joni noon mbiyanmi on tan ko yon dartu guite moon perton guite moon kala dimanche so Allah jaaɓi mamin gar wona mbiɗon ko hande woni dernière plateau ɗum kam on mbi ɗum nani min kam wonta jottade min ñawo sa noddam noddami yimɓe a faami hono demen tomi jeeri en ɗum o balno tomi hono demen mabɓe
tomi jeeri ma mike bire tomi jeeri o go ɗi wa kam ko jibi ɓikkon makko de eyyi ɓikkon makko no an kam nanta to koye ngabu aɗani ngabu ngabu kono koye omo anndi noon ko tiɓɓallo noon o forme ngabu tan jogui te hakkille ngabu an kam kala woni ngabu gona an kam ka tanga noon jango 6 heures huɓɓotere ma yi toon tomi jeeri ɓiɓɓe makko tomi tono jeeri ene foti ndira debbo togar janggo ar galle nde waɗa eɗen jogui pat gasi momo toon sala jaabi alana gemba waji ko couche à jeté ji mawɗi 40 âge premier âge ko 30 âge yo won 28 âge yo won 28 âge ay Allah jarama alay sam wayno nder bande eyyi min kam waynimi yimɓe fof yoɓe gandu ke cukalel ngel nene jaam nen gallam ala hay goto probléme ala hay goto souci nen ñaama nen yara aɗa faami ala hay goto ñamani oto funtu hoore ma en ɓeydiɗo noon naggani haydara yoɓe mo tranquille sadaka lawol onon joni on tottiri galle mo ɗi kam eyyi mi ara toon goram ndesan ayi sa dañi ɗumɗeno kaw cuulel ngel noon e jettal Allah nahal mi ngel ha ɓooya par ce que walma kanko wonma tan jalniɗo seeto documentaire toɓe jeeri kanko go joni kanko galme ɓala omo yeeɓo toɓe jeeri documentaire woni ɗo eyyi mbaydodire sahaɓe joni toɓe jeeri sa accani ya diwan Mbour kam joni tout koɓe mbaɗma décès aɗa joɗoto table aɓe mbinnan diwan Mbour kam ɓattu toon kangal noon min mi jaɓata kangal noon an ɓurɓe personnalité a faami tew winoɗo mo yaha lumbellani wona ko baynore noon gorgol makko ko sanki toon o luuɓi oto yo gorgol ma sanko anani o luuɓi oto yeehi toon min mbaɗanndi fof noon min armi haalama noon mo jeeyi oto almudam Daoud Daoud wona almuduma almudam Daoud ala ɓarto ɗon ɗon ko min ɓaari ɓarto ɗon goɗeta gañal walla ƴeewo fo no yimɓe jananɓe Daouda minen jeeyi Macky Sall minen jeeyi Harouna Dia minen jeeyi Daouda ƴette fof yo an yiyo goɗɗum ala onon jeeyi wona onon jeeyi wona kamɓe jeeyi ƴette fof ko woni yeeso ko woni yeeso danani min mi waddani haydara ha tawi meeɗi tawdemo galle ma wimi tawɗa galle ma Daoud ay ɓe yo yiiɗami juus yo yiiɗami juus yiiɗo juus bandiraɓe Allah jarama on jarama mi waynima on oɗon mbi oɗon jarno oɗon jaako so tawi holko metti on ɗo so tawi noon abdou diouf yiiɗo juuf ñoko mbawi so tawi holko weɗi on ɗo gandon